ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tokkanele nder galle ceerno Oumar Ba to sorigo e nder galle ceerno Mahamoudou Belli Mbaya ko on waktu yoni ha to wendu bosiyaɓe nder galle ceerno Djiby Konté ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal ujunere suka woni ko toɗɗa gam heblede fannu ndema hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi hitande e nogas e jeegom nden jonde yuɓɓina ko hande toon to Thiès e tawtorede hoore jaggoɗo leydi Sénégal to leydi Mauritanie nder yontere wotere ko ene tolno e 16 neɗɗo mbasi pittal men taw saabi ɗum ko accident ji boliɗi subaka aljuma hande o ko accident musɗo waɗe lawol Nouakchott Ross debbo goto wasi en fittano mum waɗi noon tato gañiɓe hen ne tampi no fewi to leydi Mali laamu leydi yonni no fewi jokkodirala hakkude leydi Mali kame États-Unis de Amérique ɗum ko jillu cukko koolaɗo kuuɓal to fannu a jaagoɗo caggal leydi mo Amérique wadde jillu mum nder leydi Mali gam jillu cehilagal kame ɓeydude nden ka e kisala to Conakry ko to ɓooli kewɗi jippi toon yogay leyɗe kumbe ndiyam debbo goto mo duuɓi nogas e joyyi cowiɗo biyeteɗo Dieynaba Touré kañum yaade warango kabruji men maɗen ha to Côte d'Ivoire, Ghana, RCA, RDC, Congo, Nigéria ma en jaa ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis e keyleki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumen gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e mum ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musoru jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tongode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe e kista fibrome dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen
wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓeerno ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on golduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune kono ne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogase joyi morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdoullahi Sar mo ndulumaji to karallagal to ko musidɗo mon Saydou Abouba mo lugsayba gorgola jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere mon buuɗalirum mende tarihaji annabaɓe hakkude sar Abdoullahi Sar e ceerno Haali Abdoullahi Sy ne nelda duwaw dendagal soori gonaɓe kala ne nelda duwaw wonande ceerno Haali Abdoullahi Sy ɗum ko jaltugol aduna e canki o wonande miñi ko noon e bammakko babira mabɓe jiidi yumma e baba on mbiyetenoɗo Abdoulaye Aziz Sy yalteɗo noon ko toon to soorigo e nelde duwaw ceerno Haali Abdoullahi Sy e dendagal soori gonaɓe kala e dendagal enɗama sisiɓe kala to soorigo e ko taari ɗum kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannomo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala bandiraɓe julɓe kala ɓe Sénégal e ɓe Mauritanie Mali Gambie Guinée e diaspora kala nanɗo nde dande yo andu ko kañum jeeyi ko kañum foti tintinde goɗɗo kadi kañum foti nangude hen waɗa ko kañum jeeyi woto faɗa ha bisme ko kañum foti bismade kala on noon jiɗɗo Sar Abdoullahi Sar yiiɗi kadi ceerno Haali Abdoullahi Sy yiiɗi kadi buuɗalir meɗe yiiɗi jayde weltare TV yiiɗi Haali Abouba e dendagal gollodimo men kala ɗum noon woto faɗa ha bismeɗa ko an woni bismotoɗo ko an woni baɗowo hen mbuɗuma ko an woni duusowo an woni jaɓɓotoɗo an woni teddinowo an woni teddinteɗo woni kala ɗum jeeyi sababu dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sar e Haali Abdoullahi Sy e gardegol Aminata Guissé debbo mo wiyendu Bosiyaɓe e gollodimum kala aɓe tintini noon dendagal bandiraɓe julɓe kala ɓe jogui ñalɗi ɗiɓe jiiɗi wadde jewte juɓɓuɗe ko fati banggue hirjinde yonto o guila to banggue métier haɓade drogue e sifaji goɗɗi kala jonde wasam gollago e ferde laaɓi beele sukaɓe mbawana koye men e ɗin fannuji kala ma toɓɓe kewɗe jewte hen ɗum noon waɗata ko nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi lewru septembre so jomiraɗo haaji toon to cuuɗi meɗen wendu Bosiyaɓe kala hen jiɗɗo ko laaɓi noon batta ko 00 221 77 549 29 32 notatama ko sohna Aminata Guissé mo wendu Bosiyaɓe kumpital men e ɗemgal pular leydi ndi Sénégal gartaten koko fate banggue wonande toon to Thiès ñalawma hande o noon ko jonde tigui woni ko jooɗi toon e tawtorede ndeɗon jonde woni hoore jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko ne wonde jagorɗo jangde walla mbiyen jagorɗo ndema kame gaynaka mo leydi ndi Sénégal ɗum ko caggal concours ken tolno e ujunnaje sukaɓe joƴƴinoɓe dossier ji mumen taw sohlano ko ujunere suka hakkude debbo e gorko ɗen gueɗe kala noon
wonno koye sifa ɗen gueɗe kala wonno koye sifa mo ganduɗa taw kadi ɓen sukaɓe ne mbawa heblede ngal keɓugal bangal fayida no fewi noon beele kadi wonande to banggue fannu a ndema ɓen sukaɓe hebleteɓe keblete koye ndema 2025 2026 e nder sappo e nayyi région ngaji leydi ndi Sénégal kala maɓe mbaw noon yaade hen yogay ɗi nokkuji kala ngam kay wonande en taw kadi koye yarlitade fawi ɗum noon ko yidde hesɗitinde e ƴellide ndema no fewi wonande kay ƴewde caɗele teskaɗe fannu ndema e oncude wonande guilay gueɗe ndema ha gueɗe kala ɓuura wawde fawade e dow lawol hanki o kanko on hoore jaggo leydi Sénégal o jaɓɓima toon to mbaw ngam wonande Casamance naaɓe kolliti hen noon weltare men mawde no fewi ɗum ko caggal kay ubbugol beeɗi pettoje e sanga rébellion musɗo no fewi toon to diwan Casamance ha ganduɗa nokkuji kewɗi gona koɗaɗi gona demiteɗi gona wangueteɗi taw kadi ko nokkuji joɗɗi no fewi baɗɗi leɗɗe kecce e nokkuji toɓɓoji no fewi taw ganda sifa guura leydi Sénégal ne wawi yaltude hen ha timma kono noon nde tawno rébellion ne ubbuna toon beeɗi pettoje gam hadde armée o yettade woni nokkuji e kala sa ɗon tesko armée leydi Sénégal ne yaɓɓa ɗen pettoje ɓe koyɗe taƴa ɓe juuɗe taƴa ɓe mbasen pittali men Sénégal noon joguino ko machine goto guila tan 2007 ha yetti 2025 ko on tan ubbitanno ɗin beeɗi pettoje kono ɗum ko noon e ballal leydi Japon Sénégal heeɓi kene tolno e machine aji ɗiɗi goɗɗi ngam wawde kay ittude ɗen pettoje ha laaɓa beele leydi ndi ruttito to banggue ndema e fannu diwan mo Casamance joom suudu hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye woni Absa Faye waɗi jillu mum hanki o toon to hôpital Albert Royen taw kadi ganduɗa koto Dakar laamogo leydi Sénégal taw kadi koye banggue pédiatrie wande safroɓe sukkaɓe ɓe gam yurnitade ɓen sukkaɓe ngakkaɓe wone terɗe ha tendi kay woni hen tagodi kawnidi no fewi gam hirjinde wallidde e dusde ɗen sukaɓe kono kadi yettinde toon matériel uji kewɗi no fewi gam wallidde on hôpital ha sukaɓe ɓuura wawde safrade hen hooreji leydi Sénégal hande o jillu mum toon to leydi Togo ha to toon to leydi Libéria hande o noon hakkude makko e nando makko woni For Yassimɓe jillu golle kam e cehilagal ñalawma janggo ha toon to Libéria woni Monrovia ɗi jilluji kala ko jilluji golle kame cehilagal kala caɗele teskede ngakkude haaronduru yogay nokkuji e nder leydi ndi Sénégal laamu leydi ndi taw ko jagoɗo balle yeltina kede tolno e goo piccel 55 milliards koppareje franc CFA ngam wallide ken tolno e ujunnaje sappo foyre taw koye nder département ji nayya département de Matam Podor Kanela nonne kadi Bakel Goudiri ɗi nokkuji teska ngakkugol haaronduru to banggue sukaɓe ne teska eno fewi gam wallide ene gasa kay kala foyre ma waw heɓoyde kene tolno e sappo e jeeɗiɗi taw ko ɓiyannomi no gasa e jeeɗiɗi ujunere beele kadi wawde muñidde jomuma ha jomumen kam mbawa medde hayso tawi woni wawa yoltude yoga e gueɗe kewɗe kala keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal jonde kaldigal gendi leydi ndi Sénégal caɗele ko fate banggue dewle ma duumo ñalawma janggo o nogas e jeegoma ha nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen le ɗum waɗata ko toon to Grand Théâtre taw waɗata ɗum kadi ko debbo biyeteɗo Fama Diouf mo ganduɗa kam ɗowanno nden yewtere toon to RTS taw kadi nden yewtere yoɓiti koye caɗele dewle no fewi ene tijja hen noon yimɓe hewɓe kay taw ko resodiriɓe joddiɓe caɗele to banggue kaldigal sifa gurdigo kala ene wawi ma mbaw tawtorede ɗum taw yewtere nde ma waw sañde dewle ɗe ha dewle ɗe kadi ɓuura duumade gam teskede e nder dewle ɗe ne kewi caɗele no fewi ha tenti noon to banggue ceerle gañgañalde e gueɗe parɗi fannuji kala kame piile e gueɗe kewɗe gonɗe e nder dewle ɗe kala ko fate wonande tabaski ngom nangganoɗo guila janvier 2025 ene tawi nder kaso kanko debbajo noon wonande suudu ñawore tuma ndu ma artu kay ko fate on financement ji biyaɗi kay o yaltini ken tolno e capanɗe jeɗɗi million koppareje franc CFA ɗum noon jogo latade ko ñande capantati duulewru ndu gonɗen ɗum ko hakkude makko e Moustapha Dioba maire mo Louga o sarɗiyanke mo APR taw kadi ganduɗa ko jofaɗo hen peɗeli ha taw yi toon to kaso Aliou Tine kam woni puɗɗuɗo Africa Jom mo Rado wonande ka gonnoɗo Rado taw kadi ganduɗa hanki yaltini konnguli mum kewɗi no fewi holliti ko fate Farba Ngom so tawi kay sellani yo yaltini safro yo
jadi non wade ko fate bangi contrôle judiciaire wa safriyade gila kay ko heftino mali heftade leydi Sénégal e kongudi makko wonande ko wonno ton ha on gonnodo wore jagade leydi wasi fittarmo e dinon cuudi kay taw kadi ngada koy dow wiyede sellani lamgu salila dum holliti ala kala ko rewata so wona safroyade yo jimen ɗaccimo o safroyo ɗum ɓuri wonde ko laaɓi ko to bakkela circulation to bangue moto mo ponoje tati e ɗiɗi kala wonande préfet de département mo Kanela walla mbiyen mo département de Bakel jaafuɗon oɗo sa holliti katgol ko fati bangue circulation ɗum fuɗɗoto tan ko ɗo e balɗe seeɗa ɗum noon wo holliti ko ɓeydude nden kay kisala e nder département makko so wona noon ɓen tambiɓe safara kame koninkoɓe walla taw kay ko jomen haajuji cattuɗi no fewi toon dokkira yamirore yo mbaw yaade ko ɗum kala jomen mbawata yaade to Kédougou ko ene tolno e tonnuji nogasa produit mo happum gasi mo jar mum wonoyi 44 millions ko préji franc CFA ɗum woni ko duppa e tawtorede gouverneur de la région de Kédougou ɓe erima noon wonande yonta ha tente jeunesse gonɗo tono kame société civile o kal nde wawata kay wallodirde mabɓe jungo e jungo ngam oɗo saaha addude cellal ɓalli e pittali yimɓeɓe kala kay ko happu gasi so joom bitik ittani an kam codowo yataw wawi annene haalde ko jomum a waɗi ko kala Dakar nogas e ɗiɗi nogas e tati o ñalawma kay wonande Portugal plante taw kadi ko suka gorko mo ganduɗa gaddunoɗo kalisaji euro kewɗi no fewi ne weccito ɗum de kanji kala koɗi fo billet e commerce goton to Sandaga caggal mum noon de teska kilomètre 50 billet mo euro woni kay ko weccino ɗon kalis kewɗo no fewi caggal nde on tini koko booma no fewi ko nden tigui wawi wullitade kanko on noon badɗono ngal baɗalo wiyama jungo teb to foire de Thiès to ne garen ko camion goto mo firgoneta kam tigui frais mum waɗi laasi ɓocciti ko kam naate ful goto wawi yoɓade fittandu goto gonnoɗo e musidɗo mum on kam haydara ala ko heeɓi ɗum hena ko fate mayde Serigne Issa Touré hande ne jokki haalede nder leydi ndi Sénégal no fewi nde tawno mayde nde hande ene hawni no fewi tegal loskoji kewɗi ne jokki hen ɗum ko caggal nde o majji ken tolno tan e lebbi ɗiɗi mankude seeɗa kanko e almuɓe makko jaaduno to guesa makko to ko caggal noon o majji toon almuɓe kanko noon ko goto tan heccankine yahanno ha wirti ɓundu wotoro walla mbiyen forage goto tan hunde ne luuɓa toon filliti haalde ɓe ngabbino ɓe tawi toon ɓanduɓe jaltini ɓe irimo woni ɓe cuurimo ɓe gubbimo caggal nde tina noon waɗi haala mawka no fewi ko hanki o noon ɓanndu ubbita e tawtorede autorité ji kame sapeur pompier e yami hoore wonande procureur de Rufisque beele kadi wonande autopsie wawa waɗede hande hen sabu almakko hewɓe kolliti o wona bartiɗo ko baraɗo kanko noon ko neɗɗo kewdunoɗo caɗele hakkude makko woni sernaɓe yonta makko ko waɗa ɗum ko kadi ene joguino takke kewɗe o takka e dow mum wonande kay sukaɓe ɓen almum makko omo yahanno e mumen taw koye dow oɗon fannu kala ko wawi wonde kala yo Allah yurmomo ya fomo nannamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala keddorɗen koye leydi ndi Sénégal jeheten ko ha toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo wonande waɗoɓe ziyara galle ceerno kame wasiyade yimɓe ko fati banggue dewle ɗe ha tento banggue cuuɗi ɗi kala ma artan men hen musidɗo Amadou Samba Lo to Madina Gounass assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe tawi Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuuro tittungo Madina Gounass kala aljuma ko jaltal caali ceerno dendagal rewɓe wuuro kala garata ko ɗo ɗo galle ceerno ɗo caali ɗo ɓe cabbo ceerno so salatu juulama Allah waɗi wirdama ha gasi inɗel ɗi guinnama saaha calmio Seydou juure so juurama ha gasi e on saaha ceerno e délégation ceerno dendagal kala e bandiraɓe kala gara ha ɗon ɗo damal galle ceerno ɗo waɗe duwaw worɓe caako e on saaha taw galle ceerno kala he tefteɓe rewɓe e on saaha ɓe camdira ceerno ɓe juurodira ceerno kono kadi ceerno wawa wasiyadeɓe e diine mabɓe wasiyaɓe hakkude mabɓe e joom galleji mabɓe wasiya hakkude mabɓe ɓesgu mabɓe ndemen hadde ɓesgu needi timmude kadi kadi ɓesguji jangguina ɗum kadi aljuma jottuɗo Sar Abdoulaye Sarr wasinoɓe ceerno lomtinno ko ceerno Bachirou ceerno ko on wawno yewtude e bandiraɓe rewɓe mbawi yewtude mabɓe ko fate surtout dewle ɗe ko surtout indele ɗi surtout kadi fate kadi e ɗin yangueji ganduɗa hokkude joomum suudu dokkeɗa suudu wontama tampere wontama caɗele gueɗe kewɗe ganduɗa ɗe yangueji ɗi hanke ene nanne hen taw sharia e diine Allah o yamiran ɗum
ceen Bachir ceen wawi yañade on fanno e on sifa wawi wasiyade ɓe ɗen gueɗe goto kala yo rento kala ko sharia yamirani e joom rento ɗum joom wawa tongade e sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sara Abdoulaye Sarr ɓeɗo ganduɗa ko wiyeteɓe pelital ko ɓesgu majji gasnaɓe wurɓe e nder leydi Sénégal ha caggal leydi Sénégal koyno Dakar Thiès Kaolack non kadi Mauritanie ha Gambie e dennagal nokkuji kewɗi kala woɓen goma caggal leydi ɓe mbaɗi communiqué maɓe hollirde hikka so Allahu lamɗo jaaɓi ko jeeɗiɗi août garoɗo o ɓe garata wuttide ngo Madina Gounass ɗon dakade ɗon ɗen guesa ceerno fodde yontere noɓe kewi wadde kala hitande ɓe koddiri dennagal bandiraɓe kadi mbawi wonde kala yo pamer noon gandir noon ganda kam so Allahu lamɗo ko jeeɗiɗi août garoɗo o ɓe mbawata arde dakade guesa ceerno Jam Tidiane Ba noɓe tampa ɓe tampana ceerno ɓe tampana Allah ɓe tampanɗo Allah kamɓe kala noon ɓe koddiri so Allahu lamɗo ɗo jaɓi nden so yonti maɓe gardanmo gooro arde keewal e peewal heewɓe noon ɓe ngannduɗaa jeeyaka e dental kono ene guurda maɓɓe to lekkuji maɓɓe to ɓen kadi ene garda heen heewɓe kadi koddiri Sara Abdoulaye Sarr fodde ko garata ko samminde ceerno ko garata ko e tampande ceerno ngesa muɗum kadi so hitande arti en jeeyi heen ɓeydare en ɓi heen yaaji heen ɓiɗe heen celal ha no hannirta ni Sara Abdoulaye Sarr denndaal ngal erago gonɗa wadde e nder habruji ɗi kala ha e ɓuuɗa yurmede kala bandiraɓe julɓe kala nani ɗum manam ñalawma men jogoɗo wadde ɗon ɗo wiyde Bossiyaɓe so Allahu lamɗo le 26 et le 27 septembre jogoɗo arde dendagal wuttide ngo Madina Gounass kala nani erango nani kadi sawtuma faami nani jaaɓi kamen kadi inchallah ma délégation timmude so Allahu lamɗo jaaɓi umma ga ngar hawrude hen inchallahu mawla Sara Abdoulaye Sarr ko musidɗo mon Amadou Sambolo ɗo e Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe Sara Abdoulaye Sarr Amadou Sambolo to wuro teddungo Madina Gounass golle man jooɗi peewi no feewi oɗon ñalawma jogorɗo yuɓɓinede toon to wendu Bossiyaɓe dendagal dental Madina Gounass ha tenti noon e Daka FM Madina Gounass saktirde Daka FM e halifaɓe diine wuro ngo halifaɓe aada kala e jeunesse wuro ngo e denteɗe ko taari wuro ngo kala enen bisma hen no feewi nde tawno ko kamɓe jeeyi ɗum ɗon sen giwi to wuro teddungo Madina Gounass gartaten koye lamorgo leydi Sénégal Dakar toon to Guédiawaye ko F Ndiaye ko suka mo duuɓi 19 kañum hannde o wedda e kaso ɗum ko caggal nde o dari e yeeso tribunal Pikine Guédiawaye ɗum noon ko caggal nde cukalel almudel ngel duuɓi 10 mo ngannduɗaa ko eskande nde o yani e mum o luuɗi ɗum luɗande bonde no feewi ha cukalel ngel nawa toon to hôpital kono kadi jeeyi sababu luuɗande nde ɗon ko ngel cukalel ngel ngannduɗaa kala ñalawma ene fawa e dow mum 200 mbuuɗu dawol so addani ceerno o ne waɗa mum gueɗe kamtoriɗe no feewi to banggue piile walla wonde boowal wasilade nder jeeyi sababu ñande hen noon o dañani ɗen 200 e jangtade mo yeeso police jeeyi sababu yaltudema o fotte oɗon suko gorko waɗe makko ɗen gueɗe kamtoriɗe on noon hande o ene tawe e kaso goɗɗum ko jayɗelli garti no feewi ko toon to Joal kene tolle almuɓe ɗiɗo oya mo duuɓi 9 oya komo duuɓi 10 kañumen ceena mbadda e jawdi daridi to gonato ko toon tigui kuma ɗum ko caggal wasdeɓe timminde buuɗi 60 e dawol ɗum waɗi koye nder a wuuro Joal ɗum ko caggal wonande kay ɓen teskiɓe ɗum ɓe caggal nde keɓiɗi ɓerɗe men muusi no feewi ko den pelliti haalande wonande brigade gonɗon on nde jippi toon ɗen kanko on balanoɗen beɗe o wiyama teb omo tawi e juuɗe ɓen dadiɓe eɗen mbiya tan suka so tawi anatti wawde jogade ɗum nawtan jinnaɓe mum walla so tawi jinnaɗo itti cukalel totti jangguinowo yo rewni hen junggo mum so rewnani junggo mum an jangguinowo wat ko poɗɗa wadde ko so goɗɗum jolti hen nawtan joomum sabu ɗum hande o ko caɗele ɓoole ɗum uddi kumpital men e ɗemgal pulare nder gendi leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie suudu sarɗiji leydi Mauritanie hanki o ndo bismima jagorɗo yangara boli less mo leydi ndi ɗum noon hakkude makko e ɓen sarɗiyankoɓe kanko jagorɗo no wo holliti jeeyi sababu ɗiɗo hen accident ji hewde nder leydi Mauritanie ko dognoɓe autoji ɓe dograta seesa tene kadi yoga e mabɓe ɗoftaki code de la route tene wo holliti wonande boli ɗi ene moƴƴi no feewi wonande kay sarɗiyanke biyeteɗo Khalid Diallo jabtima ɗin konnguli no feewi holliti an o jagorɗo dariɗo e jeese amen an tan minen ma jara yeeso Allah
ɗon doqqas wani wodani hoore jaga leydi Mauritanie tawaka beele e yeeso Allah aɗa suusi jangtade mbiya boli leydi Mauritanie ene feewi ene wayno jaam tene min ɓoyani ko giwmi toon to Sehil Babi ɓoyani to giwmi toon to Adel Bagro ɓoyani ko giwmi toon to Kay Heydi ha toon to Zuwayrada ɗi nokkuji kala mboɗo tawi boli ɗi gona moƴƴi no feewi beele aɗa suusi jangtitade ɗuma e yeeso joomi mbiya boli leydi ndi ene moƴƴi koyɗin boli keddorɗena e nder yontere wotere tan ko ene tolno e 16 fittandu heddima e ɗi boli Nouakchott walla mbiyen boli Mauritanie ɗum ko caggal teskede kala ñalawma garɗo ne tiiɗi ɓenna taw accident waɗani subaka aljuma hande o ko accident musɗo waɗi lawol Nouakchott Rosso ɗum noon kene wona 4 kilométre uji 4 Nouakchott ɗum noon ko auto tokoso ko jeeyo wonno hen on oto dogatnoɗo ko kañum naate oto goɗɗo garnoɗo e dow lawol debbo goto noon wasin pittandu muɗum tato sukaɓe walla mbiyen tato gañima hen ɗiɗo ko sukaɓe aɓe tawe e cuuɗi safara ɗum noon waɗi koye subaka hande o taw koye lawol Nouakchott faade toon to Rosso ko waɗa ɗum kono hanki o eɗen gandi toonne kadi ko accident musɗo wanno toon to Zuwayrat ɗum ko hakkude bus kame train neɗɗo goto wasi fitta ɗum hewɓe gañi hen hecci hanki o ko toon to Nouadhibou e ngol ɗon lawol ngol ganduɗa yoɓin pittali 5 kamɓe kala koye famille goto ɗum ko caggal oto tokoso e camion goɗɗo natodirɗo refti hen ko atoji ɗiɗi cokkodirnoɗi oto tokoso goto kame bis ha huɓɓi no fewi ha ganduɗa yimɓe jeegomo mbasi en pittali men kala ñalawma garɗo ne teska accident ji taw koye dow boli leydi Mauritanie police national mo leydi Mauritanie ɓe kolliti ɓe ɓeydi nden kay kisal to fannu kay jobdi ɓen joomen otoji nanguirteɓe to banggue yobde amende natti ittude halis totta police walla joɓoya direction ko guila e téléphone ma application wonande site uji neldude halis koye hen neldata keeɓa rosimaɗe ɗum noon ko yidde addude laaɓal tame peewal taw koye dow oɗon sifa taw koye dow oɗon sifa keddorɗen koye leydi Mauritanie ko suka gorko mo duuɓi 14 hanki o ko kañum yooli toon to diwan Mbuuta noon koye gorgol jeeya wi biteɗo Hamza Diafara mo ganduɗa ko maire nokku bireɗo Tokbar kanko suka o noon o yooli koye cangol Fumguileyte hanki o caggal nde gendarmerie toon ɓandu makko wawi yiitede kono heddodaki e wonki makko keddoɗen koye leydi ndi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohammed wulde Cheikh Al Ghazouani ma yuɓɓin jillu muɗum jillu balɗe ɗiɗi toon to Nouadhibou lobbude yurmede wonata ko ñalawma ɓaawo janggo woni alet e altina mawa toon jillu makko mawa yaa toon to Dakhla ko wona ɗum ko kadi mawa uddit toon nokkuji kewɗi centre aji kewi mawa fawa toon tuufeje kewɗe gam mahde yogay calɗi faggudu wuro ngo ko wona ɗum kono wayritino toon koye novembre 2024 sa gam manditare duuɓi 64 wonande leydi ndi leydi Mauritanie police mo Nouakchott banggue hirnangue ɓe kolliti ɓe teeɓima isine goto taw ko pewnowo tufam ɗam ɓe mbiyata tufam gaza ɗam taw kadi ko konjam woni tan sangara pewnirade to fannu tufam toon to Riyad e nder opération goto nden kamoɓe mbanno ɓe mbawi nangude ɗum ko toon to Istanbul ha fayma toon to Trihila ɓe tettito noon marmitaji kewɗi kamɓe barile kewɗe kay waɗi noon nayo nangaɓe hen oɗo sa noon leskoji ene jokki e oɗon sifa haɗen gueɗe kala ɓuuri wawde andede hen kafana ɓenne juɓɓini seppu men ɗum ko ñalawma hanki o yeeso suudu tribunal do Nouakchott ɗum noon ɓe gulliti ko Diayneg Bilal Mohammed sigiti nde acciti ko ɓuuri yawde yaccade kaɗaɗo fodde muɗum to banggue kay saktude gueɗe ɗe ganduɗa ala caɗele kono ɗo saaha wontani ɗum ko ɗaccala buduka badaka ɗum uddi kumpital men e nder leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali gouvernement mo leydi Mali ɓeydi nden kay kisala boli leydi mum gam haɓade accident ji kame dogdu ɓurtudu no feewi ɗum noon ɓe gaddi kay ko radar uji tawɗino radar uji aɗa mbawi fodde aɗa mbawi filmude so tawi kay ɓe joƴƴini ɗo aɗa mbawi larde ko woɗɗi no feewi kene wona kay kilométre uji kewɗi no feewi kala dogdu no dogɗa aɓe gandi ko dogɗa ko no foti aɓe mbawi foddema aɓe mbawi filmudema e on sifa kala ɗum noon ko yidde addude nden ka e kisal e boli ɗi e ko taari ɗum kala o saaha noon wi biyeteɗo Ousmane Mayiga o holliti ɓe mbaɗi ɗum estiré noon ko yogay boli Sikasso Ségou ha fayma mofti kame kaye
ngam rende ƴiƴam pittali ɓesguji leydi ndi kala hoorejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta walla mbiyen général Assimi Goïta joɗodima e jagorɗo affaire étrangère mo leydi Égypte yettini ɓattake on ɓattake no iwi koye Abdel Fattah al-Sisi kanko jagorɗo biyeteɗo Badri Abdel Latifa o yettini noon oɗon ɓattake giwɗo e hoorejo leydi Tunisie walla mbiyen hoorejo leydi Égypte Abdel Fattah al-Sisi ngam wallidde AES ɗe leyɗele tati ɗe Sahel ha ɓuura kadi wawde moƴƴinde darde mumen e gonagal men e walludeɓe kadi peeje to banggue ndenka e kisal ha ɓuura wawde jogade ndenka e kisal e nder leyɗele mabɓe ɗe kala ngol goo wona tigi woni goo wonande kay ɗi star uji andaɓe leydi Mali ene kaɓa e ñande kala e réseaux sociaux taw addi ɗum ko fan uji mabɓe woni fans uji mabɓe ene kaɓa haaɓe naata hen taw kadi ko andaɓe hettinaɓe welɓe ko jimata yotɓe ko ɓornoto yotɓe ñarungal yotɓe larde kono hande batti ndi koye kaso e cuuɗi ñiɓɓe ene paadi toon ñawore men taw ko yamirore procureur jeeyi sababu noon ko jabadeɓe ƴettoje konnguɗi musde jenni e malli nonne kadi e gueɗe parɗi fannuji kala taw ko réseaux sociaux ɗum koko haɗa e nder loi leydi Mali ha tenti noon to banggue ñama kala en hutoraɗe ɗe gueɗe nde tawno ko ɓen ponno yonnude yimɓe so batti ko ɓen jennodirta firti ko soofi ɓen tato noon woni babani kone mo ganduɗon belɗo dande no fewi kame Mariama Ba ne wonde bigini bagaga ɓeɗo hen tata kala ene tawi kasoji ne paadi ñawore mabɓe waɗata ko 4 lewru septembre e wiide on procureur douane mo Mali fawi juuɗe muɗum e cocaïne kewɗo no fewi ɗum waɗi ko hanki o ene suuɗa e nder camion goto e waɗa plaque mawɗo ne suuɗa hen ma wonoy 400 paquet woni ko suuɗa hen iwi koye gotiri leyɗele hoddiɓe leydi Mali nde inde muɗum a saktaka États-Unis de Amérique kame leydi Mali ngal jokkodiral yonni ɗum walande leydi Mali ɗum ko caggal jillu cikko ko walaɗo kuuɓala taw kadi ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi Amérique jillu balɗe ɗiɗi e nder leydi Mali nogas e goho nogas e ɗiɗi ɓeydude jokkodiral hakkude Washington kame Bamako ha tenti noon to banggue golle kame haɓade wonande gueɗe ɗe pewani leydi ndi kala ha tenti to banggue ndenka e kisal laamu leydi Mali yonni ɗum no fewi laamu leydi Mali jayde mum holliri hande o Choguel Kogal Mayiga ene jogui convocation goto yeeso cour suprême ɗum noon koko fate banggue wonande 1 milliard 700 millions ko préje franc CFA woni 1 milliard pawde 1.8 millions ɗe o foti jangtade e yeeso cour suprême sen diwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen o saaha toɓoli kewɗi ne jippo to leydi Guinée to capital ngal e kala saaha leyɗe kewɗe ne kumba ha galleji kewɗi kay dirguito hen hewɓe ngala ɗo kadi so wona e école aji ngo toɓo jippingo hewgo doole ha ganduɗa galleji kewɗi nanni ndiyam o suka debbo mo duuɓi 25 cowiɗo binoɗi hatto jeere to yummum baba wi ɓoyata diƴƴe jippoon asmana o wayni woto ya mataw hollita o yahat on wawi yettiyade taw ndiyam aran nde o yalti tan ko nden toɓo hewgo jippi ɗon o taati wonati koye caniveau goto hawre walango hewgo ari ko ngon soggimo hawo natoye cangol ngol mbiyata yimbiya taw kadi ko port mo yimbiya ko toon o nanga toon kadi o wasi fittano mago gueɗe kewɗe noon hollitama boni e nder goɗo hen toɓo ñawore ɗiɗo jagorɓe wonnoɓe laamu Alpha Condé dirtinama ha 9 lewru octobre nder ndeɗo hen hittande woni Mamed Dienne gonnoɗo jagorɗo konu mo leydi ndi kame kasori Fofana Ibrahima gonnoɗo hoore jagorɗo leydi Guinée e laamu Alpha Condé koto leydi Côte d'Ivoire paɗena kene tolno en jeegomo sagataɓe jeeyaɓe partiji dawrugol walla mbiyen lundogo nangganoɓe wonande PDCI kame landa africain ka lora bagboɓe kolliti fandare men ko ɓerde ɗaccite ko ɓuuri yawde yaccade kono hanki kaldigal hakkude landa africaine ka lora bagbo kame PDCI hanki ɓe kolliti maɓe juɓɓin seppo mango no fewi taw kadi gon seppo ko yaadu jaam yamojo ɗum noon waɗata ko 2 lewru août fandu so jomiraɗo haaji taw kadi koye booli Abidjan ko noon ko seppo jaam yamo alda e caɗele goɗɗe haydara ɗum koye kaldigal ngal ɓe kaldino hanki o toggana neɗɗo keptinaɗo taw kadi ko gardiɗo leñol ko mbiyata chef de tribu gardiɗo leñol taw kadi koye région de Ashanti woni mbiyata Abdel Maliki kam wara sanga 20 heures hanki o yeeso galle makko worɓe ɗiɗo
wonno ɓe moto ne jogii fetel A47 ko ɓe daƴe makko kuri en dogi on fetel noon ko ɗon saami nde o hoccawana hôpital nde o yettoto taw wasi fittandu makko ɓe noon ne jiile kono ciwa taw a yiitede to RCA Centrafrique wonande wonnoɓe chef de rebelle ɗiɗo anti balaka ɓen ñawama hanki o taw kadi ko toon to cour pénal international to Pays-Bas ñawore maɓɓe noon yani ha laaɓi woni Alfred yektamo on taƴanama duuɓi 15 kaso. Patrick Edouard Ngassana on taƴanama duuɓi 12 kaso. kamɓe noon koye fitinaji bonɗiɗi ɓe mbanno wonande kay 2018 taw koye gueruji anti balaka bannoɗi toon to RCA woni Centrafrique RDC Congo ñalawma hande o to tribunal militaire udditi toon dossier ji Joseph Kabila gonnoɗo hoorejo leydi Congo hitande ujunnaji 2 hayti hitande on 19 ko nen Félix Tshisekedi wawi lomtade mo kanko no wo joofira peɗeli ko wallide rebelle mo M23 ko hande o dossier makko guddita to tribunal militaire toon to Kinshasa kono kanko noon wo tuuma hen wonande kay ko toon to ngooma dellinde e wasde addude jaam e nder leydi ndi to Nigéria armée ndi holliti toɓɓiti ken tolno 95 bandi to ko jogitiɓe armée ji kala saha waɗoɓe janguji mumen e nder état de Niger e nder leydi ndi holliti noon nokkubire ɗo warari noon aɓe kewi wadde ɗon janguji mabɓe ko toon ɓe toɓɓita kamɓe ko ɓeɗo raggada ɗi nokkuji kala ko hen taw kadi wona banggue dow ko armée less tigui ɓe toɓɓitiɓe ko kure joolam jaɓeri Arabie Saoudite ne heeɓi wanjude koppareji kalis kewɗe no fewi 6,4 milliards taw ko koppareji dollar fa toon to leydi Syrie e wiide gorɗo toppitiɗo oɗon fanno mo leydi Arabie Saoudite kamɓe worɓe joomen ngaluji ma mbaw ƴellidde faggudu leydi Syrie beele kadi Syrie ɓuura wawde ƴellitade oɗon fanno jonde kaldigal to leydi Chine hakkude Union européenne kamɓe Chine nden jonde tijjino ko balɗe ɗiɗi ko nde laati ko ñalawma goto ngam nde jonde teskede ande ɓuuɓi no fewi kono kaldigal e pamodirel keɓagal tan ko haɓade wonande waylo taaridi heege manggue teskague toon to Gaza on saha noon wonande Paris Berlin kamɓe Londres jooɗima ngam ƴewde peeje peccorɗe no watte ha guura timmo ko wawa yetta toon ngam teskede kala ñalawma hewɓe ne maaya toon taw jeeyi sababu o ko banggue heege ha tenti sukaɓe ɗakkiɓe e guuri mumen to leydi France Emmanuel Macron holliti ene heeɓi hettinde leydi Palestine ko leydi keptinandi nder windere nde ɗum noon koye jonde septembre jogori wande to banggue loni Israël holliti en metti mum mawɗe no fewi leydi France watti 150 leydi keptindi Palestine ko leydi Cambodge Thaïlande hande waɗi haare ɗimmire aɓe kuccodiri ñalawma hande o woni ñalawma ɗimmijo pellodiral hakkude bomboji e kure hewɓe hoɗɓe ngol keerol dogui waɗi hewɓe noon wasɓe pittal men hewɓe gañiɓe woni hen hewɓe gegginama e nder nokkuji mumen kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kekiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr mo dulmaji so tawi koto wuuro teddugo Madina Gounass ko Amadou Sambalo gorko mo arama so tawi noon koto karallagal to ko Saydou Abouba Malouk Sayba gorgol ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranen so tawi ala ko faali ñalawma janggo ma ketto musidɗo moon haali Abouba